واجتنبوا سائر الذنوب لا سيما الموبقات. واعلموا أن الموبقات تهلك صاحبها في الدنيا والآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله أو الإشراك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. الحديث متفق عليه، وهذا اللفظ لفظ الإمام البخاري. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo e yetteede. Moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Adama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji limugol anndaa ittiri majji. Neema ɓurɗo mawnude on ko neema liimaanu. Watti non ko moƴƴi e men kon hino ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ko waɗɗetee, ka hoɗetee, ko ndaaretee, ko duncitortee. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. En yetti o, hiɗen qirranii mo haqqe makko wonɗo e hoore men on. Ko yen rew mo kanko tun, hara en bakkidaali mo e hay huunde, en bakkidaali mo e hay gooto. Laɓɓinen kadi dewe ɗen, waɗiren fii yo welto, fii makko kanko tun. Iwtiren ɓaawo nelaaɗo makko on, mo o neli e men on, o holli mo ko honno rewirten mo. Ka diina, hay gooto naa yo waɗu goɗɗum haa annda ko honno waɗirtee. En yettii o Allaahu ɗoo, hiɗen qirranii mo ɗii haqqeeji ɗoo, hiɗen torii yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, yo Allah tabintin en e hoore makka, yo Allah ƴettutu en e nder makka kadi. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allaahu o. Allah no mawni, Allah no hulɓini, Allah no mari lette ɗe en waawataa tiindaade, mo mari neemaaji ɗi en waawataa wonde e ɓaawo muuɗum. Annditen himo noddi en, o wi'i, "Hey, ko onon yo julɓe, ko onon yo julɓe, hulee Allah." Yo wonkii bee wonkii yo ndaaru ko honɗum ki woni e hikkinde yeeso ko ki tawoya. Neɗɗo wo neɗɗo yo ndaaru ko honɗum woni e gollande laakara. Ɓay sikkitaaka wonde ɗo en luttataa ɗo. En arɗo wonugol seeɗa feƴƴen. Ko honɗum, mo bee yo ndaaru ko honɗum woni e gollude fii ko tawoya janngo. O wi'i hulen Allah, annden Allah subhanahu wa ta'ala no humpitii ko wonɗen e huuwude kon. Mo bee ko woni e gerde kon, Allah no anndi. No gasa on tigi no suuɗaade yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen anndaa piiji fow ko jokkuɗaa. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko no anndi ko jokkuɗaa kon. Allah taw ko jokkuɗaa kon ko moƴƴi, si naa ɗum ko jokkuɗaa kon ko ɗum jokkinte. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde khutba on ko ɓe addi ɗo, ko fii rentingol bakkaatuuji njani jeeɗiɗi, Nelaaɗo no konti. O wi'i, "As-sab'u al-mubiqat", jeɗɗi halkayɗi, awbaqahu yubiquhu, halki, wari, bonni fii mum. Ɗin ɗon bakkaatuuji jeɗɗi, wonaa ɗin tun woni mawɗi ɗin goy, kono ɗin ɗon no jeyaa e mawɗi ɗin, ɗi halkay waɗɗo ɗi, si on tigi yawnaali tuubugol, sortoo e muuɗum. Si tawii neɗɗo on o rentike bakkaatuuji njani njani ɗin, to sooki ɗin, Allah yaafa. "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Si on tigi woɗɗitike ɗii ɗoo, to sooki ɗin, ko o juulata kon, ko o hoorata kon, so o hajjoyi, so o waɗi umra, ko o juulata juma kon, e ko o insinotoo kon, ɗum ɗon yawtanay mo ɗin to sooki, wuppa ɗi laɓɓina. Kono njani ɗin bee ɗi hertinani tuububuye. Wonaa non ɗii ɗoo tun woni njani. Daabit on ko anndirten o bakkaat ɗoo ko njano, naa ka to sooki jeyaa. Si tawii bakkaatu on no kammbirana waɗɗo ɗum on naatugol yiite, maa kuddi no e makko, maa hidde no e makko, haray on bakkaatu ɗon ko e mawɗi ɗin jeyaa. En anndi jaka ñoore en, fenaande en, baddi en, ɗum fof ka bakkaatuuji njani jeyaa. Kono ɓe addani en ɗoo hadiis selluɗo mo Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam suuti e nder ɗii mawɗi bakkaatuuji njani, o linti ɗon ɗi jeɗɗi. O wi'i, rentee ɗi. O maaki, ijtanibu, woɗɗitee, as-sab'a al-mubiqat, aw ijtanibul mubiqati. Sikki riwayatu Muslim on ko sab'a al-mubiqat. Rentee jeeɗiɗi halkayɗi ɗin, maa rentee ɗi halkayɗi. Ɗii ɗoo, ɓe wi'i, Nelaaɗo, ko honɗi woni ɗin jeɗɗi halkayɗi? O wi'i, ashirku billahi, non, maa al ishraku billahi, fof hiɗi selli. Shirkangol Allah. O wi'i shirkangol Allah ko go'o e bakkaatuuji njani ɓurɗi mawnude ɗin. Wa sihr, e mbileyaagal. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, e wargol wonkii ki Allah harmini wargol, sinaa hara ko e hoore goonga. Wa aklu riba, e ñaamugol riba. Wa aklu maalil yatiimi, e ñaamugol jawdi al yatiima. Wa tawalli yawma zahfi, e dogugol ñande julɓe ɓen e heeferɓe ɓen ñentondirani mo bee no huulani oya, ɓattondiraama, ñorondiranaama. Dogugol ɗon, wa qadhfu al muhsanati al mu'minati al ghafilat, e tukkugol kansa sonnaaɓe gomɗinɓe, saŋiiɓe, hiwiiɓe, rentiiɓe, nefiniiɓe waɗugol ko boni, tooñira ɓe nii tun, inna ɓee ko jeenooɓe, ɓee ko bonɓe, ɓee worɓe tun ɓe jokki. Ɗii ɗoo jeɗɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, rentee ɗi, woɗɗitee ɗi, haɗitee waɗugol ɗi. Ɗum ɗoo woni jumla on. O hadis ɗoo, al lafzu ɗoo, Imam Bukhari fillori mo ni, Imam Muslim no filli, kono e woɓɓe goo fayda defte hadis ɗen fow, deftere nde fontuɗaa o, o hadis a yi'ay. Sen ari e gootun gootun e ɗii lintaaɗi ɗoo, o wi'i, fa shirku billahi a'zamu dhunubi wa huwa sababul khuludi fi nnaari. Qala Allahu azza wa jalla, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Shirku ko bakkaatu ɓurɗo mawnude ko Allah yeddira ka hoore leydi ɗoo. Oo ɗoo wonay sabu, si neɗɗo on o tuubaali, o ruttii ado o mayde, Allah jaɓani mo, waɗay sabu haa o luttoya ka nder yiite. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i wonde shirkugol ngol, mo shirkani Allah, haray Allah subhanahu wa ta'ala harminanii mo aljanna. Werde makko nden ka yiite. O maraa fattantooɗo mo haa ɗum ronka laataade. Bakkaatu ɓurɗo mawnude. Ko ɗum wasi Luqmaana wi'no ɓiɗɗo makko, "Ya bunayya la tushrik billahi, inna shirka la zulmun azim." He ɓiɗɗo am, ta shirkan Allah. Shirku ko tooñe mawɗe. Ɓay ko woni wi'etee tooñe ko waɗugol huunde ka nde foddaa e waɗde. Alaa waɗugol huunde ka nde foddaa e waɗde hewti ƴettugol dewal Allah jonna goɗɗum goo ko Allah tagi. Ko no woni shirku? Woɓɓe goo no sikka ko woni shirku ko yahugol tawa sanamuuru ara ugginoo ɗon sujjana ndu. Ɗum ko e shirku jeyaa, kono naa ɗum non tun woni shirku. No woodi sikkuɓe wonde julɓe ɓen hannde ka ɓe woni ɗoo, ɓay tun hiɓe juulude, hiɓe hoorude, hiɓe hajjude, Hiɓe ittude zakka. Hiɓe wiide la ilaha illa Allah. Shirku o alaa e maɓɓe. Kala ko ɓe waɗi hannde kadi ɗum wiyata ko shirku. Ɗum ko faljere. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓe gomɗinta Allah sina hara ɓe jinnito e shirku he. Shirku ko ƴettugol geɓal Allah ngal jonna goɗɗum ngo. Dewal Allah ƴetta ngal jonna goɗɗum ngo. Ko Allah wi'i ko min tun waawi waɗde. Ɗaɓɓira ɗum goɗɗo ma goɗɗum. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no holli en wonde neɗɗo no waɗa shirku hara mo sikka o shirka. Goɗɗo wi'i Nelaaɗo, "Ma sha Allahu wa shi'ta." Si a Allah e ma muuyi, si an e Allah on muuyi. Nelaaɗo maaki, "La ataj'aluni lillahi nidda?" A wattiday lan e Allah, waɗa min e Allah fof ko menen fof muuyidooɓe. "La taqul hadha, qul ma sha Allah wahdahu." Innu si Allah tun muuyi. Laaɗo maaki, "Man halafa bi ghayri llahi faqad ashraka." Mo woondiri ko wona Allah, haray o shirki. Est-ce que julɓe alaa woondirooɓe harana Allah? No woodi. Mi woondiri Ceerno kaari, mi woondiri huunde kaari, mi woondiri nokku kaari. Idan shirku no heewi tew hakkunde julɓe ɓe. Idan neɗɗo on tawo ɗo e a rentagol shirku, ko ɓe annda ko woni shirku. Si naa ɗum a inna yo Allah dandu en shirku, hara ñande o ñande ɗa waɗde. Shirku, shirku ka finde, shirku ka golleeji. Ɗen anndi hay waɗugol yiingo ko e shirku tosoko on jeya. No woodi shirkuji mawɗi, no woodi shirkuji tosooki. Woondirgol ko wona Allah, ko e shirkuji tosooki ɗin jeya. Gollirgol yiingo fii yo kaari welto, ko e shirkuji tosooki ɗin jeya. Idan yo neɗɗo on rento shirku, shirku mo shirki o maydi e muɗum, shirku njano, yaltinayɗo e nder diina, sikki alaa haray ko ka yiite o fokkiti, yo Allah dandu en. E nooneeji shirku no woodi ɗaɓɓirgol keɓal e daɗal ko tawata ko Allah tun okkata, ko Allah tun dandata, mo ɗaɓɓiri ɗum goɗɗo maa goɗɗum haray waɗi shirku. No jeyaa e muɗum waɗugol piɓi e talki e baakanji e teebenji, tawa ko imma ko inɗe seytaaneeji e inɗe jinna, inɗe rawhaaniyanko, ko piiji ko winndaa toon ko faamataa ko talasim, haygalala hil, hasila sil, hasin shishin. Ɗin ɗo fof, ɗii ɗo, hay si on tigi faamaali, ma o hoolaaki, kono wallahi ɗii ɗo ko ɗi shirku. Ko waɗi mo waɗi ɗum, o haɓɓi teebewol ngol ma bakanwol ngol, ma waɗi talkuru ndu, taw ko ɗum ɗo winndi, na Alqur'aana laaɓuɗo poy poy winndi. Innama ɗum ɗo ko hijaabu, ɗum danday. Ko satti o si a voyage, wota accu ɗum ɗo. On tigi fokkita ɗo yaagol Conakry, o yeggita ɗum ɗon ka suudu, o ara ka gare voiture, o ƴawa. Tun o memito, mi yeggiti, maître, mi yeggiti ko mi accata, habbola. E awa min acca, awa yahu. Min ɗum ɗo mi accata ɗum ɗon de. So on wakkili habbagol ɗon haa mi yaha, bisimilla. Awa yahi ko ɗum taw ƴette moto, taxi moto. On tigi ƴetti taxi moto, o doga, o ƴettoya ɗum, o adda, o haɓɓa haa ngeera. O ara o jooɗo, ena jooni ma hen. Ɓe moto ɓe yaha luuɓa. Ngal waylito. Ngal waɗa tugge ture. Hippo, ajjito, hippo, ajjito, haa ngal ajjitoyo. Wonɓe toon ɓen ko ɓe tere mum taƴi e barmuɓe e maayuɓe. Kanko o yaltata o hay fus waɗaali mo. Ko honto ɓernde makko nden attotoo yowaade wonde ko ɗum ɗon danndi mo? Wallahi ko e kon ko haɓɓi ɗum ne. Yee, jaka batti mi accaano ɗum. Sinaa ɗum min kadi ko ɗo mi maayay. Ko ɗum ɗo noon Allah waɗi, Allah siina, Allah yiɗaa siina few. Jooni ko fottunoo ɓernde maa nde attoyaade Allah, he, Allah muuyi, kono pellet, ɓay tun a addorii ko, a wi'ay, ha, ɗum ɗo wallahi ɓe ɗaynaano lan. Si mi accino ɗum ɗo min kadi ko ɗum mi maayay, maa ko ɗum mi barmay. Ko ɗum ɗo woni shirk. Idan no ɗuuɗi shirkooɓe ka gese, e ka na'i, ka wuro. Inna jooni tiggal ngal naa ya yawtungal. Naa ya wonu nder buguɗaa ndiyan ɗan yaasi. Naa ya na ittoyi leɗɗe to naɓiraa to. Ani leɗɗe yaasi ɗen naa yo adde ka nder ngesa. Ɗe ngesa ɗen naa yo naɓire ɗaa. Fii wi'ugol ko daɗugol mboolo, maa daɗugol ɗum ɗo, maa daɗugol ɗum ɗo. Ɗin ɗon woɗaaji ɗi wonɗen e waɗde, nde ñalaande ɗo yaltataake, ɗum ɗo wattaake, mo fotti e ɗum ɗo ko laawol ngol feewataa, ko nii, ko nii. Ko annduɗen kon, iɗi, en jokka listi wi moolanaangi. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, kulluha shirk. Ɗi fof ko shirk. Sabu ko honno ɗum wona e waɗaneede? Ko fii heɓugol maa fii daɗugol. Ene ko ɗum okkata, kaa ko ɗum dandata. Yo noon to geɓal Allah ngal. Rentoɗen shirk, shirku no hulɓini. O watti ɗon honɗum? O wi wa sihru e mbilayaagal. Mbilayaagal, ɓe wi ɗo min a'mali shayatini, ko golle sheytaneeji, alkafarati yedduɗi ɗin. Wa fihi no e mbilayaagal idraru binnasi, lorrugol yimɓe ɓen. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala tedduɗo mawɗo on o wi, himo sifo fii ɓe mbileeɓe ɗi sheytaneeji, o wi, "Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Mo yewto fii Annabi Suleyman. "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana, wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru, yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayni bi Babila Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhum ma yadurruhum wa la yanfa'uhum." Lasili mbilayaagal ngal ko ɗi sheytaneeji woni e addude. Ɗi yahay ɗi heɗo dow ka mala'ul a'la ton. Koode ɗen Allah bugo koode ɗen sunna ɗi. Goɗɗi goo ɗi daɗa. Tawa woni ko ɗi nani. E yamirooje ko Allah yamiri dow ton, fii ko waɗetee ley ga, maa ko waɗata ley ga. Ɗi ara, hiɗi mari weldiɓɓe huuwondiraaɓe njaatigiiɓe ka yimɓe. Ngii ɓe yaha yiida e njaatigi mum, awa ɗo miɗo faalaa ma yewtude goɗɗum. Ngii ɓeyda ɗon wa 10, mi nanii huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari wonde waɗay, tawa ko gootum. Njaatigi maggi kadi neɗɗo on kadi ɓeyda ɗon kadi buy, wona hiitagol, ha, awa huunde kaari waɗay, awa ɗo meɗen taññini ɗum, awa ko ni men yiiri, awa men waɗi, men ndaari, men taskike, men waɗi ɗum ɗo, men waɗi ɗum ɗo, watta ɗon wona haa timma 100. Ko Nelaaɗo maakiri non, ko yonaa mi wuuri. Ko ɗum waɗi mbileejo on wonde o hawrondira e goonga. Hawrondira e kun goonga hun. Ko jinnawi ngi nanno ton kon, seytaane ngi ko nanno ton kon, o hawrondira ɗum ɗon, si ko piyan on tigi ceede, si o toɓɓan mo ramli, si o waɗan mo qurra, si o wi ko listikhara, si o wi ko ɗum ɗa, si o wi ko ɗum ɗa, hawrondira. En, ɓen ko ɓe wonno ko, ko non woniri. Idan, mbileyaagal no woodi. No woodi e feddeji askintiniiɗe e julɓe, wiiɓe mbileyaagal alaa. Wano Khawarij en, wano Mu'tazila en, e woɓɓe goo ɓen wii mbileyaagal alaa. Ɗum ko huunde, ko yimɓe waɗi ka haqqille maɓɓe, kono alaa. Asal laysa lahu wujudun fil kharij. Kono no woodi. Alquran tabintinta huunde tawa nde alaa. O innama ji'tum bihi sihru, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Annabi Muusa gerdi e mbileeɓe. Alquran tabintini ɗum. Nelaaɗo tigi labi ɗum mbilike mo. Goɗɗo wiya ɗum alaa, no woodi. Kono wonaa ko mbileeɓe ɓen eɓɓi kon fow laatorta ɓe. Ko ɗum waɗi naa mbileeɓe hulata ko Allah hulata. Sa bakike Allah, a fattike Allah, a ɗaɓɓiri Allah ballal, mbileejo waawataa mo waɗande hay huunde. Sabu na si mbile no waɗayno, hara ko ɓe faalno kon fow ko ɗum watta, no gasa buy e meɗen fewndo hara no ɓe alaa ɗo, hara no ɓe wuura. Idan mbileyaagal no woodi talasim, sarf, ɓe waɗa Fii pottindirgol ɓerɗe e hiɓɓindirgol ɓerɗe. Hiɓe waɗa batte, waɗa e ɓanndu on tigi ndun, on tigi nawna. Seytaaneeji ɗin no waawi wallitaade ɓe haa soora nawnaare e ɓanndu on tigi ndun, bal no woodi mbileyaagal warayngal. Kono non hino harmi. No harmi tanaawulu sihri bi ayyi anwaa'ihi fa huwa muharramu bi ijmaa'il muslimin. Mbileyaagal ngal fof no harmi, ko ɗum waɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo yonuɓe tato, ɓe fof ɓe ñaawuno e mbileeɓe, gollitirɓe mbileyaagal wonde ɓe ware, ɓe fof ɓe wara. Ɗon ɗoo ko e bakkaatuuji njani ɗin jeyaa. O wi'i ɓee ɗoo yimɓe no jannga e juuɗe ɓe malaa'ikaaɓe cippinooɓe, maa lamɓe ɗiɗo wonnooɓe Baabil, hiɓe jannga e juuɗe maɓɓe mbileyaagal, ngal ɗon mbileyaagal no waɗa haa e koddorii Alla, si ɓe huutorii ngal sennda hakkunde neɗɗo e ɓeyngu mum. Woɗɗindina ɓerɗe ɗen fes, mo ɓe wi'a oya merde. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o hollii ɗo wonde mbileyaagal ngal no jogii batte. Fii wota hulu inna he e mbileeɓe taas ɓe senndataa lan e o madan an. O wi, "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah." Ɓe lorrataa goɗɗo, ta hulu, so wonaa koddorii Allah. Si Allah hoddira, ɓe yangoto haa ɓe ronka, ɓe sakkita ɓe ngol, non, o no jogii chance. Ɓen anndi, en fof ɗo mo ɓe si miijitike no anndi. Ayɓe muɗum ɓe tawata gollitiray ɗum, gerdi e mum haa kono lutti ka woni ɗon. Inan ko Allah hulete. O wi yimɓe ɓen no jannga mbileyaagal tawata ko lorrayɓe nafata. Lorra kan no heewi, ɓuri nafoore nde. Tayyib, kono waawi goɗɗo wiide, "Ah, mbileeɓe goo dey, hiɓe heɓude e muɗum moƴƴi, ɓe darni, ɓe jogii otooje, ɓe jogii ɗum ɗo, ɓe jogii relationji, ɓe waɗni, ɓe wattini." Na nafoore non. Si ɗum heɓɓindiraama e aljanna, haray na nafoore. Si tawii, si Allah yaafaaki on tigi, battane ɗen ko ka yiite, haray nafaali e huunde. Ibadallah, annden rentagol ɗum ɗo, ko ɗum woni ko farli ɗo. Jooni non, ko honɗum lontantoo en yahugol ka ɓee mbileeɓe, wi'a yo ɓe wallu ɗum fii ɗum ɗo e fii ɗum ɗa e fii ɗum to? Ko fewtugol Allah subhanahu wa ta'ala toroo mo. No woodi defte, hiɗen mooɓindiri ko Nelaaɗo du'oraynoo kon toroo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o heɓuno maapunde ɓuri ko marɗen maapundeeji ko. Si maapunde ari, o wulla, o fewta Allah, o toro Allah. Deftere ɗon nde jannɗaa, Allah, ka yaaɗaa o hinde woodi. No wi'ee Hisnul Muslim. Hisnul Muslim. Hoggo julɗo. Tata makko on. Protection makko on. Nden ɗon, ko woni ton kon no selli. Shirku alaa e muɗum. Si a jokkii ɗum ɗon, Allah dandete bone ayɓe ɓen, dandete bone mbileeɓe, bone seytaaneeji, bone kala boneeji ɗin fof. Wota jooɗo non fanka bude inna a jooni on mbileyaagal ɗum ko fenaande, tawa wonaa ton yaaruɗaa, wonaa ka du'aaji waɗɗaa, wano yimɓe buy hakkitande maɓɓe alaa. Hebbin du'aaji bimbi e kiikiiɗe ɗi. Hebbin du'aaji nde no waaloo. E si a fini, si a kala ko heɓi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wonnoo position wo position no wonnoo ko du'otonoo. Ari ɗo mon ɗum e bakkatuuji njanɗi, wa qatlu nafsi bi ghayri haqqin jarimatun nakra, uqubatuha khuludun fin nar. Wargol bonki ko bakkaatu mawɗo, bakkaatu kaanuɗo, hulɓiniiɗo, tawa na e hoore goonga. Si on tigi o tuubaali, Ibnu Abbas inni on tigi naata yiite. Ɓay o ƴetti ko feeñi aaya ko, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban azima." Kanko inni, "Man qatala nafsan mu'minatan muta'ammidan amdan udwanan huwa yakhludu fi nnar wa la tawbata lahu." Walakinna jamahira al-ulama'i qalu lahu tawba. Wargol wonki e hoore tembete no hulɓini, no mawni. Lan maaki neɗɗo no e jam, ma lam yasfik daman harama. Al muslimu fi fushatin ma lam yasfik daman haraman. Julɗo on himo e jam, fannin o hibbaali ƴiiƴam harmuɗam hibbugol. Haray no sinndi. Mo wari wonki e hoore tembete, si tawi shartiji ɗin timmi, l'islam ko inni ko yo warte. Si tawi ko o hellifaani, ko o jom hakke, ko kanko suɓi, wonaa goɗɗo dooli mo fii yo war. Kanko e mo wari on, ɓe fof ɓe fota ka diina, ɓe fof ko ɓe julɓe, ɓe fof ko ɓe rimɓe. O mo o wari wonaa ɓiɗɗo makko, wonaa taaniraawo makko. Mo o wari o kadi tawi ko julɗo, mo ƴiiƴam mum hiwa, tawi ko e hoore tembete o wari mo. Ko o wariri mo kon, ko anndaa ɗum ɗo si huutoraama on tigi maayay. Waliyaaɓe waraaɗo on ɓe fof ɓe fottani yo yotte, hara l'islam ko inni ko yo on tigi ware. Ko ɗum ɗum ta warngo ngon, ko wargol, wartagol warɗo, e hoore tembete ko ɗum accata warngo. Ko ɗum wasi Allah wi, "Walakum fil qisasi hayatun." Ko ka yottagol, ko ɗon marɗum ngurdam. Ngam wargol wonki e hoore tooñe, ɗum no harmi. Law sallallahu alaihi wasallam maaki, "Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi islam." On tigi warataake hannde kadi. Sinaa hara ko gootel e piiji tati o waɗi. Zinan ba'da ihsan. Wa kufrun ba'da iman. Wa qatlu nafsin bi ghayri haqq. Ko watta haa neɗɗo ta o warate, si o woni njombuɗo, meeɗɗo njombude, o waɗi zina, zina on tabiti e shartiji ɗin fof ɗi timmi, haɗa e ɗin fof pottitike, haɗa e o warate. Kufrun ba'da iman, si neɗɗo naati ka diina, forsugol alaa fii yo a naatu ka diina. Kono si a naati, yaltugol alaa parti politique. Sa kono a naata hannde, yalta janngo. Ka intérêt woni o doga yaaraano. L'islam naano. Sa naati ko ilal abad. Ko hatta ya'tiyakal yaqin. Si on tigi yalti ka diina, ko yo tore yo artu ka diina e nder balɗe tati. Si o artaali, si ko l'islam woni ñaawde, ko yo ware. Ko honno woni tammu? Ko si on tigi wari goɗɗo e hoore tembete, shartiji ɗi fof timmi ko yo warte. Sinaa ɗum haray neɗɗo on, wonki makko kin ko reenaa ɗum ko hiwaa ɗum. Amma aklu riba, amma ñaamugol riba on, ko jeyaa e bakkatuuji mawɗi ñaamugol riba. Fa huwa ilanul harbi min Allahi ta'ala wa sababun li mahqil amwal. Riba, ñaamugol riba, ko dartagol Allah, teeɗo Allah, piyana Allah ɓernde. Inna wa yo mi yii noon ko watta ko. Mi waɗi ko haɗuɗaa ko, yo mi yii noon ko watta ko. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Wa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Allah wi julɓe, accee ñaamugol ko heddi e riba, hay batte. Ɓorde ka haɗaa ɗo, taw memu few. Si tawi ko on julɓe de, si on accaali, awa on déclari guerre hakkunde mum e Allah e Nelaaɗo. Laano maaki hadith, o wi jeenugol laabi 36 no sindi e di ñaamugol mbuuɗu gooto mo riba, tawa ko riba warde. Mo maaki nokku goo, darajaaji, degreeji, boneeji riba ɗin, hiɗi ɗuuɗi. Ko ɓuri fanɗude kon degré, ko neɗɗo yiidugol e neene muɗum e ndaɗɗudi. No hulɓini? Hannde fayda hay yarɗa ndiyan tawa e riba no nder ton. Hakke ko ayɓe l'islam ɓen waɗi laawi ɗi tawata ka taaroyɗa o a yahay riba on no ka Carrefour. Ko ɗon a memay seeɗa. Hiɓe anndi piiji ɗiɗi si julɓe waɗi haray kamɓe Allah ɓe haɓi. Si julɓe e Allah haɓi, haray ɓe metta rejjude hannde kadi, parce que d'ailleurs heeferɓe ɓen telen ka aalaaji, heeferɓe ɓen no ɓuri. Ɗon ɓe domini. Ko honto julɓe mari ka ɓaho haa ɓe haɓida e heeferɓe ɓen? Ko si ɓe bakkike Allah. Ɓay julɓe ɓen mbi ɓe fuɗɗi foolude, ɓe fooliraali ɓay ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude maa kamɓe ɓuri ɗuuɗude arme. Ka julɓe fooli ton fof ko kamɓe ɓuri fanɗude, kamɓe ɓuri fanɗude arme. Ko hombo waɗi haa ɓe fooli? Ko Allah. Yo noon ɓe anndi ɗum, ɓe waɗi étude. Jooni non honno ɓe watta haa julɓe ɓen Allah haɓa? Piiji ɗiɗi Allah no toŋi, hiɗi metti rentaade. Riba wa zina. Jeenugol e ñaamugol riba. Ɓe waɗi laawi, ɓe créé ka rewɗa on fayda, ɗin ɗon a memay. Hannde fii zina, dandugol hoore mum zina, danda ɓeynguure muɗum, min as'ab ma yakun. Ko jeyaa e ko ɓuri mettude fii. Kulli o riba, dambugal ngal no juuti, jantataako ɗo ko honno riba, dambuɗe muɗum. Kono riba no heewi naatude ka wattutugol ñaameteeji ɗin. Anndi hari lawno ko ñaametee e piiji ɗin ko yo fayda mbuuɗi tawatanooke. Kono no waawno wonde ko neeɓi aɗa heɓaali mbuuɗi. Sa faalama conci, a itta e maaro heɓa conci. Sa faalama teewu, a itta e maaro heɓa teewu. Sa faalama kosam ma nebbam, a itta e maaro heɓa, ma itta foññe heɓa. Ko sippinirgol, muawadat. Hakkunde ñaamete e ñaamete, si ko noone gooto, si wattitude ko yo fotu ter, hay si ɗum ɗa no ɓuri qualité. Qualité ndaarataake tan. Si ko nooneeji sertuɗi, no waawi ɓurdindingol, maaro e foññe no waawi ɓurdude, kono ko woni junngo e junngo. Wiigol a ƴettay teewu on addoya maaro kon dabbunde, ɗum ko riba. Riba naata kadi ka sensugol, moƴƴi non. Hakkunde franc Guinée e franc CFA no waawi ɓurdugol, kono woni junngo e junngo. Si ɗum a henndaama, si ɗum a henndaa, haray woni riba. Riba no naata ka ñamaale, mi ñawle mi ina kono a ɓeydoye. Mi jonti ɗo 1 million, kono non a yoɓata 1 100 000. Ma mi ñawle jooni 1 million fii 1 million, délai on hewta mi inna a yoɓa jooni, sinaa ɗum a ɓeyday goy. Si mi ɓeyda lajal ngal, a ɓeyday an kadi. No ɗuuɗi, almuhim, riba no jeyaa e bakkatuuji mawɗi ɗin. O watti ɗon honɗum? O wi, wa aklu maalil yatiimi, e ñaamugol jawdi alyatiima. Jawdi alyatiima naa ko fijirtee, ɗum ɗo ko jaggutugol e hoore lo'uɓe ɓen, yatiimaajo no lo'i. Defandaynooɗo mo on maayi. Mo o dogayno o wi'a, "Awa, baaba, o ɗa waɗi lan huunde kaari." Ɓay paykun no sikka ben mum no ɓuri aduna on fof. Hay so ko chef de l'État on si waɗi tappi mo goɗɗum, "Ah, si baaba ari mi wowlay," hara no waawi regilde ben makko ɓuri o regilta mo kon kanko. Jooni non woɗo yehi. Ko ɗum waɗi eɗen haani dankaade ɓe alyatimaaɓe. No fanɗi e men ɗo suudu ka tawata alyatimaajo alaa. Kono ko wattanaa yila ko ɓe dankaaka few. Ɓiɓɓe kotoo ma, ɓiɓɓe miñan ma, ɓiɓɓe baaba gooto ma. Tawa ɓen neene maɓɓe no yangude ɗon e maɓɓe. Tentinii si tawii debbo jaɓaali ƴettiteede ka nder galle ton. Ko accitene ɓikkoy ko no gerdi o, bal hay jawle kon tigi acci kon ko hendetee ɗum ñaame, neme ko jawdi koto amen, ko jawdi miñan amen, ko jawdi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe accida on tigi e ɗum ɗo. Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki min e fawtiiɗo alyatimaajo danki ko ni men yaadoyta ka aljanna. Idan ñaamugo jawdi alyatima no harmi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wa sayaslawna sa'ira." Ɓe ñaamooɓe jawdi alyatima e hoore tooñe, anndu ko ɓe ñaami ko yiite. Ko yiite ɓe ñaami. Ka ɓe ñaami ɗon naa yiite. Kono wontoya yiite. Ko ɓay wontoya yiite, waɗa wasi ko yiite. O wi ɓe naatoyay kadi yiite. Jawdi alyatima ko wona ñaameede ko fewndo ɗo ko Allah tun anndi. Jatta pitaaji maɓɓe ɗi, cuntuuji maɓɓe ɗi, biyenji maɓɓe ɗi, na'i maɓɓe ɗi. Nde ɓe njandoya tawa fayda bappiraaɓe e baabiraaɓe mawɓe gayno ɓe yewino ɗum ɗo fof. Ɗum ɗo ko bakkatuuji njani. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dandu e ñaamugol jawdi alyatima, Allah dandu e ɗi bakkatuuji njani ɗo fof. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Accen wargol ɗi bakkatuuji tentiniiɗi mawɗi. No annda en fof alaa hisuɗo en waɗay bakkaatu. Laaɗo maaki, "Kullu bani Adama khatta'un wa khayru khatta'ina tawwabun." Waawaa wonde a ndaaraali ko harmi, a heɗaaki ko harmi, a memaali ko harmi, a yahaali ka harmi. Bakkatuuji ɗin no wayi wa ndiyam. Kono rentoɗen njani ɗin, Allah wi si en rentike njani ɗin, toso koy koy o yaafoto en. Rentoɗen ɗum, no jeyaa e bakkatuuji njani moolanaɗi ɗin, haanɗi renteede ɗin, o wi, "At-tawalli yawma zahfi." Dogugol, si woni julɓe e heeferɓe nanngondiri. O anndi dogugol ɗon, ko uddugol dambugal bone. A gasa goɗɗo yi'a a dogi tun, inna, "Ah, ɓay jaka ɗum no doge, min kadi mi dogu." Oɗa kadi ñemba, oɗa kadi ñemba. Julɓe ɓen, hay wakkilinooɓe ɓen, ɓe lo'ay hannde kadi, puisque heeferɓe ɓen, ɓe heɓii doole, ɓe heɓii ma'nawiyat, ɓe na wala, hay ɓe fuɗɗike dogude, wakkilo de, ñoƴƴe. Dagaaki. Ko uddugol dambugal ka bone naatira. Hollugol gaño muɗum wonde kañum kelɗa, suusaa reedu, wakkilaaki. Tawan ɗum no hersini. Si a nanngondiri e gaño ma, hol wonde an kadi ɗa wakkili mayde nden, ko ɗum sahaabaaɓe foolirno. Heeferɓe ɓe tawayno ɓe no fanɗi, kono oy goɗɗo maayay ɗo, oya doga ara daroo ɗon kañum kadi. Ndaare fewndo Uhud. Nelaaɗo lutti ko kamɓe e seeɗaaɓe waɓe njeɗɗo. Heeferɓe ɓayni wala ɓay ɓe dogi pottitike to, régler mo ɗo. Ɓe ari ɓe fampo, ɓe bugo. Nelaaɗo maaki ko hombo dan henjatanmi ɗo e ɓe ayɓe hannde, mi fawtanike mo aljanna. Goɗɗo ara no daro yeeso Nelaaɗo ni. Ndagaaje kure yana e makko ɗon haa o maaya, o yana ka leydi. Goɗɗo wubba cikko ɗon kadi. Cuucal, wakkilaani. Eɓe anndi ngurndan luttataa. Ay ko imma maaya ɗon ma maayoya ñande goo. Soit maaya e hoore teddungal ma maayoya ka danku maaɗa iɗa hoyi ɗa jaasi. Haa heeferɓe tawi ni, hee, ɓee no ɓe suusiri mayde ni, si en etike haa ɓe yawɓe to arti aray feere men boni kori mahi. Allah bugi kulol ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe dogi ɓe pottiti. Idan, wonaa ya hollu kulol reedu fewndo ka nanngondiraaɗo. Ɗum kadi ko bakkaatu njan. Si naa hara, heeferɓe ɓen ɓuri double julɓe ɓen. Si tawi julɓe ɓen ko ɓe 100, heeferɓe ɓen yoni 300. Naam, ɗo si wayi non, ɗon haray on tigi si dogi, haray o mara bakkaatu. Kono fanni ko ɓer double gooto heɓi ley, doggol ngol haray hino harmi. Ko honno heedi ɗon? Ko sakkiti kon ko qadfu al muhsanati al mu'minati al ghafilat. Ko tukkugol, kansugol sonnaaɓe, julɓe, gomɗinɓe, nefiniiɓe waɗgol ko boni, welsiniiɓe ɗin piiji na haaju maɓɓe. Njaatagol, worɓe jananɓe ɗum na haaju maɓɓe few. Kansira ɓe zina. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Ɓee ɗoo kansooɓe sonnaaɓe. Ɗoo wi'aa ko sonnaaɓe. Ko waɗi on tumaati feere ko Alqur'aana cippoto, hari ko sonnaaɓe ɓen kansirte zina. Heewaa ka goɗɗo wi'eteeɗo gorko inne an ko a waɗoowo zina. Hay si on tigi no waɗde zina, kono gorko ay no ɗumani. Sa wooli mo ɗum, o waɗa kamuyre ɗon, a wattataa ɗum haa ñande mayɗa. Kono sonnaaɓe ɓen ko si a wooli ɗum ko wul, wallahi ɓe kansilan ɓe ɗumani. Ko ɗum hari, koye sonnaaɓe ɓen yiyata, hari ko ɗum wowlete. Kono si Alqur'aana ari toɗɗii ɓen ɗon, tuggi e maɓɓe, kono no taggi e kala julɗo mo bugiɗaa, kansirɗaa wonde mo waɗde zina. Ɗi kambaaji arɗi ɗo, haray no fawi ma. Al ibra bi umumi lafzi laysa bi khususi sabab. Ɓee ɗoo kansooɓe, yimɓe julɓe, rentiiɓe, hiwiiɓe, ɓe anndiraaka waggol ngol, kansira ɓe zina, fii bonnugol ɓe innde, bonna carrière maɓɓe on. Carrière maɓɓe on, ɓee ɗoo, ɓe huɗaama aduna wo laakara wo. Allah no heblani ɓe lette mawɗe. Ñande tere maɓɓe ɗen seeditantoo ɓe tawa. Juuɗe ɗen wowla ko wannoo ko. Koyɗe ɗen wowla ko wannoo ko. Tere ɗen fof. Nden ñande ɓe annday sama kala alaa. Kon woni qadf, tukkugol, wa ramyul insani bi zina awi liwat. Ko bugagol goɗɗo jina, ma bugagol mo waggol golle yimɓe Annabi Luut. O hannde no heewi. Non, on ko bonki tun jokki. On ko bonki tun jokki. On ko aagoowo. Taban, ɗon ko ɓaynegol. On ko aagoowo. Bal woɓɓe, ɓe wowlay laaɓa pos. Ɓe rewɓe, ɓe dara ko ɓe buumi ko. Ɓe ko ɓe boni ko. Ɓe ko waawi bonki ko. Ɓe ko njaatotoo ko. Ɓe ko jeenata ko. La ilaha illallah. Ndaare l'islam. Sa ari a tawi goɗɗo, gorko e debbo no waɗa no jeena. A tawi ɓe ɓorti ɓe waɗde golle ɗen tigi tigi tigi. Sa a yehi a inni mi tawi kaari e kaari no waɗde zina, mi taw mo e hoore makko, a lanndete ya addu seedeeɓe nayo, hara nga tawaaka. Si Allah wallima a heɓoy seedeeɓe nayo, ɓe fof ɓe ari ɓe yii ko woni ko goonga, menen kadi men yii. Allah dandino. Si naa ɗum, hay si ko tato heɓoyɗaa ɓe seedi, a heɓaali nayo ɓo, ko ya walline focceɗaa lewru 80. Haza li qat'i alsinati su. Si ɗum wowla, waɗanooma, aray no sefini nanni. Kono, kullu wahidin minna illa man rahima rabbuka yutliq lisanahu wa yaqulu ma sha'a fi man sha'a bima sha'a. Mo bee no acciri ɗemngal mum ngal no wowla ko faalaa wo e hoore mo faalaa wo. Kayfa bina hina naqifu amama Allah? Ko honno waaweten saanga rewɓe yeeso Allah e konguɗi wonɗi ɗi wowlude? Ño'ugol yimɓe, fenugol e hoore maɓɓe, ƴettugol kala ko kaani baka e hoore maɓɓe. Suwa ko buga ko ɗum ka réseaux sociaux ji. Fii jooni yo fii makko yanu. Hara na anndi wonaa goonga. Idan, ngol tukkugol ɗo, si tawi shartiji ɗin timmi, e tukkuɗo on, e tukkaaɗo on, haray lette aduna ɗen ko foccugol mo lewru 80, lette laakara ɗen, si o tuubaali, o tori Allah, yo Allah yaafo mo, haray ko o aaya mo jannguɗen ɗo, mo o yaada e kuddi Allah, Allah no heɓira mo lette sattuɗe. Taman ɗo ko si tawi hara kanko kansuɗo on, ko hellifaaɗo, ko jom hakkil. Ko suɓaniiɗo hoore mo wowli, wonaa goɗɗo ƴetti finkaari nde wowlu kaari, ko huunde kaari sinaa ɗum mi waɗa. Yo taw o ko kanse, o ko julɗo, o ko hellifaaɗo, o ko dimo, o ko reeniiɗo. Ko mo anndiraaka waɗugol ɗum. Si tawi noon on tigi no jokki ɗum, fayda fof no anndi mo. Jiwɓe no naata yalta ka makko noon. O lunoto jiwɓe ka taraw. Ɗon ɗo on ɗo mo inni on ɗo mo waɗi zina. Ko goonga o ne'ete o, ɗum wattaake. Arta o men ɗaɓi to kaso balɗe ɗiɗi. Kono noon o foccataake hidde o. Haray ka raɓɓi ɗon ko e reenu. Ɗenɗe men ɗen, reenen wonkiiji men ɗin. Woɓɓe goo, ko faalaa, ko honɗum? Ko yo boneeji ɗin yo saako hakkunde julɓe. Inna, "Ah, ɓay, min kadi naa min tun." Ay, alay kaari. Ko heewi kon mo jarriboraama waɗugol ko boni. Ɗum anndike, sago makko yimɓe ɓen fof kadi ko yo yanoy ɗum inna, "Ah, ay, jaga, anndi na duguɗoyagal amin tun. Ay, ustaas kaari, ay, docteur kaari kadi, ko kamɓe kadi mo ɓe waɗi ɗum." Kono wasi Allah wi, ɓen yiɗuɓe yo boneeji ɗin saako hakkunde julɓe ɓen, ɓe Allah heɓrani ɓe lette muusuɗe ka aduna e ka laakhira. Ko haani kon etono no jama on no laaɓira, communauté jama on no laaɓira, société jama on no laaɓira, wonaa no tuunira, wonaa yo yimɓe tuuninaaɓe, yimɓe, yani, bakugol ko kaani, ko ñiddi, ko hersinta e yimɓe ɓen, wonaa jama on, on jam ɓen fof ko noon ɓe wayi. Ko wattan ko yiɗa, no heewi e yimɓe winnooɓe, kaari naa kaari woni ɓen mum. A tukki sonnaajo. Anndi kaari na ɓii halal. Wallahi, si tawi ko sharia l'islam ñaawira, a adday seedeeɓe nayo, si naa ɗum ko ya wallini fottiɗaa ɗum e 80. Ɗum no heewi hannde. Woɓɓe goo ko ɓeyngu mum woni e tukkude. Honto wonnoɗaa? Ko worɓe jananɓe yahannoɗaa. Miɗo anndi naa nii tun, no woodi ko jokkuɗaa. Woɓɓe ko sattingol ɓiɓɓe, ena jooni ɓay bi o fuɗɗi yiidude e ɓeyngu makko, timmaali lebbi jeenay, woni ko lebbi jeetati maa lebbi jeɗɗi. No, on ko fatto, lebbi ɗin timmaali. Lislaamu inni si tawi on tigi bi o fuɗɗi yiidude e ɓeyngu makko, timmi lebbi jeego, si o jibini, so o riiway ɓiɗɗo on ko bee ɓe huɗo, si naara debbo on irriti. Wattanen fondo, annden ko en maayayɓe, hulen Allah, reenen ɗenɗe men ɗen, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah e reeni en, yo Allah hiwde, yo Allah dandu en, yo Allah yaafo en, yo Allah malnu en, Allah naadu en aljanna. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا زوجة إلا أصلحته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعلهم رحمة لرعاياهم، اللهم اجعلهم رحمة لرعاياهم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.